15 lewru tubako dental Miyetti Allah waɗi wonde hawrinde nde Eltuki Sukaaɓe dow social media. Horejo Miyetti Allah on Kautal Hore Dr. Bello Boɗejo laamiɗo Fulɓe Afrika anko noddi Fulɓe ɓe hen sukaaɓe Fulɓe gaɗayɓe social media ngam eltuki ɓe dow social media ɗum ɓe famtinki ɓe. Elto gonni waɗama e gallure laamu leydi Nigeria Abuja nyande Misa 13 lewru sey nyande Asewe 15 lewru to ɗum timminiri elto ngohon e helkotare dental Miyetti Allah Kautal Hore ngal wonde Maliya dow lawol Abuja yaki keffi. Lokaci an hallaka akalla Fulani kaza lokacin da suke ɗaukar shanu a rundunar sojan Najeriya ta yi ƙarya. Rundunar sojan Najeriya da tutude sojan Najeriya kewani bari fulɓe ɓe keɓayi anda. Ngam non Oɗo Radio International Abuja tefi nanki mijoji garɓe hoccuki elto ngon ko nyalande Asewe 15 lewru. Da ko woɓɓe maɓɓe wi'ata. Saidi Yusuf. Diga toye a wari? Local government Nasarawa State. To nda mo Allah ɓangi daraja muɗum laamiɗo Fulɓe hawti jayndiyanke en ngam waɗanki ɓe elto haa ɗo hannde. Noyi elto ngon dogginira? Alhamdulillahi elto dogginama min nani belɗum bo min famti o noddi fuɗɗi ekkitinimin e warata ana media hutirta media ɗum zamanu ɗenna e ɗum won dokaji majjum to en tokkirta ɗum mana ta yiɗi gaɗa ballitoɗa leñol ma e ɗemgal maɗa to puɗɗirta kala yiki koɓe nder natta nder media dara ko waɗata kamɓe ma to jotta ɗume wona ekkiti ekkitake no neɗɗo watta winda darayɓe paamo koye wi nden en holli min neɗɗo huɗata goɗɗo nder media to no wiyay boliɗe kanuɗe ɗe mangu nano natta nden noon ko mi ekkiti lalle social media nayi ko sukaɓe nota gara ka fijo ma to yetta kamɓe jaɓana koye mumen enci kamɓe bano wiyata fulɓe e gaɗa ko kujeji ɗi laaɓa bañi hewane ɗum to neɗɗo yetta wiya nayi Zaria. Alhamdulillah ko ekkitimi dai wato ma'ana ko gaɗaymi media mi waɗay ko magana leñol yimɓe na way ko ñamanta goɗɗo mutunci ko gaɗaymi ko wattanta ñawral yeeso e leydi yimɓe duniyaru. ɗume waddima haa ɗo hannde? To ɗume a ekkiti hannde haa elto? Mi ekkiti hannde min wata windi nder social media il faut aussi ina ɗiɗi hayni waɗa posting majum nder social media. Samu ɓuri andiri Umar Miyetti Allah shawrum diga jiha Gombe. Dan ayaba waɗa hunde ɗiɗi amma to ɗum hollima hunde no hani hay wiya lalle no gaɗayno dana inde ɗe lalle min ngari min koosi elto no hani bo min nani belɗum hunde mai masin. ɗume be ɗume a ekkiti hannde? To alhamdulillah mi ekkiti hano ɗum hosirta photo nden bo min ekkiti hano ɗum waɗirta posting hunde hanude e nde hana hunde to hanayi tomi waɗa posting to hani bo Abdullahi Shirara Jim inda am Alhaji Abacha mi wari daga Taraba State Jalingo. To noy elto ɗo wallitirtama haa doggingo kuuɗe ma? Inchallah e ballayam ngam min ɗo mi fullo on dañiyam nden dada be babam fof fullo daga Taraba Jalingo. Inchallah ko mi ekkiti mi ekkita feere ha Jalingo ha wakkere Jalingo. Diga toye a wari? Plateau amma mi joɗiɗo Bauchi. To nder elto ɗum ɓe doggini ɗo woodi ha ɗum nafirta
jahargal ummatore fulɓe na? fakat ɗo kam wala seko wodi ko nafata yimɓe, nafa dina, nafa leñol pat. Ngam ko lamɗo fulɓe noddini ɗo a yiɗi fulɓe ma ɓe laato nonno ɓiɓɓe luttuɓe ɗo yaari fu gontidiri dow ko larani yaadu jahade. Umar Elto dogginama jam i de'ende nden i nasaraku kono hundeji ko ekkitini to ngo Elto hunde ko shafi media kono anduɗa dental mi yetti Allah yiɗi waɗaɓe media dow hujeji ko hani i yerɓa ko hana i yerɓeki nden i laaɓi i tokkata jinda hunde ko foɗata hakkilo yimɓe nangata raruki indi ɗi